assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe fullaɓe jaam eɗen calmina dendagal ɓi pullo kala to mbawɗa wodde e aduna he eɗen gardina salminaɗi walliyaɓe men sarnaɓe men eɗen mbiya hande eɗen ɗo henne e émission men mo kewɗen waɗande ɓiɓɓe fulɓe toɓe mbawi wonde foof weltindeɓe e jalnudeɓe e chaine men hono Ngari TV bandiraɓe fulɓe ngol lawol eɗen gardina oɗo émission jalni ko eɗen gardina hen gorko pullo tedduɗo hono Abdoul Demba Niane to Diaw FM Canada hono ɓiɗɗo pullo joom directeur Ngari TV o wi il faut que jaren mo nde wonno darde makko ɓiɓɓe fulɓe ne yooɗi ne feewi so ɗum yawti ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe jaam eɗen jaara hen kadi wandiraɓe tedduɓe par ce que neɗɗo ala kona fansu mum hono Dieynaba Wele debbo joguiɗo restaurant to Galoya hedde garas ɗo debbo ndendiyanke debbo dariniɗo pulago e holon on kam ko leñol fulɓe foof yettatamo sa foof woni katante leñol hono Ibrahima Kane gorko mo yeroroyaɓe eɗen jetta kadi hono Coumba An denɗam ñamowo ñebbe o to Pete kañumne ko restaurant jogui toon e sara gendarmerie ɗo eɗen jetta wonɓe pharmacie ɓe e Thiam ñamowo ñebbe réparateur portable gandani sa woni nden ndiyanke a addi portable ma o fewna ɗo wima ya so ɗum yawti eɗen jetta dendagal ɓi pullo jeeɓoɓe Ngari TV par ce que Ngari TV ko chaine mon onon jeeyi moɗo wiya kala to ɓiɗɗo pullo woni yo eto humpitade Ngari TV ko nafoore mere weltinde bandiraɓe fulɓeɓe e jalnude bandiraɓe fulɓeɓe donc e wiide dendagal fansuji ya gonɓe France Amérique Italie Espagne Mali Guinée Bundu Bamako Gambie eto wawi wonde foof anani sa wi aɗa lima tan hay ende moɗo jogui toon fansuji kamɓe foof aɓe jaare aɓe calmine wiide kadi Ngari TV woodi ko moftini on ko ganduɗa inchallah ɗeɗo balɗe mawni jiiɗum hono sketch mo ganduɗa en ko Yaya Dia waddi ɗum e film dramatique par ce que Yaya andiraka comédie jalnika andirako gonga yurminika pindinoka ɗum na kadi nani ara omo waddi ɗum e holon e gorko biyeteɗo katande leñol hono Ibrahima Kane gorko mo Agnam Yeroyaɓe ɗiɗon film uji fof nane e lawol ngara so ɗum yawti noon mi ñihla hooram mi jala mbawen jokkude e golle ɗe dara mi ñihla hooram voilà joni mi jali par ce que so ndi mi jali par ce que mi añan jalon foof min son pecci jaleɗe mi dañata ko jalmi quoi ndeysan bandiraɓe fulɓe fullaɓe jaam cocce ñiiƴe mon ha laaɓa ƴette mousoir uji mon coccon ñiiƴe mon nde wonno ko kalantumi on ko histoire réel histoire gogra e gonga somoɗa haala ɗo ɓandam ɗum ne doga ndeysan ɗum ko suka gorko on gowi yiidemo ni e mo waɗa jalni ka e Ngari TV hono boy tedduɗo no wiye Abdoulaye Mad So o yettete ko So o wino noon hotomi haala kono inchallah il faut mi haala Ablaye ko jooɗi saaha wino yaaha Dakar galle kaw makko noon ko li yettete joni bandiraɓe kedɗo kalantun ko nde Ablaye yetti Dakar o yetti toon ko hedde 16 heures en anani omo heyɗi omo tampi anani Ablaye ƴeeɗa ɓe jeeyi ɓe tottimo ɓe mbima Ablaye o wi nam o wi toilette ɗo nan ɗon attaque gauche première porte Ablaye wi eyyi wanda noon première porte o ko firti anani Ablaye wi hollum mbiɗa o wi toilette o wi min kay ko ɓornimi ko a yi mi ñantima kay toilette kay mboɗo faami mbima ala ya ngalɗa damal tan naata ɗon lotoɗa Ablaye naati tawi sas nan ɗon yiyani siwo ndiyam anani o tawi siège o nan ɗon Ablaye jooɗi e siège yimɓe jooɗi ne pada jooɗi Ablaye jooɗi tan hayde futura anani kawiraɗo wi onon kam Ablaye yaltata o ari tan o tawi Ablaye ne jooɗi e siège hay ɓorade o wi Ablaye alotaki taw o wi mi yiyani siwo wajo udditi wimo Ablaye ko ɗo o wi mi famani anani Ablaye looti yalti ari jooɗi hedde futura en tan madame ari tan ne jogui plate anani ne waɗi hen kasuji ɗi ko moni woni hen fewna ha fewi Ablaye yari wi Allahu akbar koni ko umpañam ande aduna o kayne andi komi keyduɗo ɗum tagui o waɗi kasuji ɗi joni no ɓe jooɗi Ablaye wi ɗo kam joni mi yari kas moni so hirande ari kam somi fi tan hankkadi mi waɗi normal Ablaye jooɗi ndeysan ha gueƴe juula ɓe juuli gueƴe Ablaye ne wiya joni hirande ara jooɗi ha ɓoyi tan ndeysan madame ummi wi chéri gorko wi o wimo bonni wi o waɗi bijou joom galle makko nattoyi jooɗi ha ɓoyi tan sukaɓe mbi papa
bonne nuit ɓe ngari mbaɗi bisu bamma Ablaye bonne nuit Ablaye kadi yekkiti jungo kamɓe ɓe leluyi ha heddi kawiraɗo e Ablaye jooɗi ha ɓoyi tan kawiraɗo ummi Ablaye sa ummima gudda dame ɗe gudda ni après min mi leluyimo quoi o hollimo dame ɗe fof no guddirte Ablaye jooɗi ha ɓoyi onon min komi naƴƴo walla komi jiɗɗo ha gueɗe ɓeɗo ɓe kirtutako joni aɗa no mbaɗen komi jahoto wañto kala ko tawmi toon mi ñamat Ablaye ummi tan fayi to wañto tan tawi booluji ɗi fof ne lawƴa ha laaɓi cer fof ne ɓa faara Ablaye wi ala minen Fuutankoɓe min ganda heege anani il faut mi ƴeewoya ko ñaami ɗon noon Ablaye ummi o yalti galle o omo yaha omo haw yetti o yi boulangerie goto dabbaji goto no jooɗi ɗon ne lekete jogui ɗon ko booli oɗon paama ñebbe sosowo kam so yi ha fotti e bool ñebbe donc sono hajjoytuno e yettima makka o ari tan o wi yumiraɗo yeeyam ɗum ɗo ko ɗum ñebbe o waɗi ni o yi kadi liɗɗi ɗi ganduɗa ni kodi juɗaɗi mbaɗaɗi firir o wi liɗɗi ɗi kodi balɗi ko adi puɗɗimo bonde aɗen lingu so boni sa ñaami ɗemgal ma gatat Ablaye meeɗi andi liɗɗi ɗi moƴƴani o wi yeeyam 50 ñebbe jeeya kam 50 liɗɗi anani o rendini fof o nawi galle maɓɓe o soodi kilo mburu woni mis mburu ware o jooɗi Ablaye ñaami tan ha wi web o yari ndiyam makko Ablaye leloyima subaka law kaw makko findinimo wimo Ablaye jeenmo holluma Dakar comme ko anda Dakar jeenmo holluma Dakar Ablaye wi wallahi moɗo welto e ɗum ɓe naati oto ɓe jeehi haɓe jetti hedde galle Macky Sall woni palais de la République anani kawiraɗo waɗi droite ɗon wimo fadam mi yaha ɗo ene mi ara Ablaye wi eyyi Ablaye jooɗi ha ɓoyi tan rendu noddimo téléphone tan Ablaye merni rendu nottimo téléphone o wi mata anda occupé aɗani kam ɗo sa noddi kam téléphone wona ko jabotomami ɗo kam aɗani wawma jabade eyyi ɗo ko Dakar ɗo ko capital galle Macky Sall nani galleji ɗi fof nani kaw wi ɗo woni galle Macky Sall ayani ɓeɗo ɓorni ko boɗeji sa noddi kam ɗo téléphone sa wi yomi jaabi hono jaabi rendu watti o wi kono jogori jam faade joni Ablaye warñi ceeb e nder oto he Ablaye jaaki Ablaye andano watta rendu nanno ɗum téléphone tan Ablaye wi aɗon gandi kalantuma gonga komi koɗo kono ɗo joom ɗemgal majjata aɗen no mbaɗen mi jippoto oto mi yaha mi ƴeewoya duusuji Dakar to ketti wasata kam mami yi duus kono ni walla mi yaha mi sooda mbuus anani mi waɗa ɗum oto somin jettima maayo hat koko mi weddo toon kono o bone kam mi anda to jarami ɗum rendu waɗi gugg o wi ala ɗo noon ay ɗe bempeñe ɗum ɗo kala nde yani moƴƴani Ablaye wi yo jippo oto warñi noon o warñi ceeb aɗani sosoɓe soɓe tampita ɓe mbarñan o warñi o jooɗi ha ɓoyi tan o wi yo jippin ko o wudditi damal oto gal karaj nde wudditi damal oto gal tan Ablaye wi yo jippo oto o waɗi ni tan hop affaire o yiɗi artan Ablaye koye ngal sesa keppi noon ha tiiɗi o daari o ƴirmini ha affaire o monti seeɗa Ablaye wi kadi ne jippo o waɗi ni o artiri koye ngal kadi yahata ha ɓooyi noon nde wonnomo ƴoƴi o ɓitti koye ɗiɗɗi ha tiiɗi o jooɗi o jaggi oto anan tawi o rendini koye ɗiɗɗi tan o waɗi baaj e o hucciri ga joni koye ɗiɗɗi jippima joni noon o jippo oto o jooɗi ha waɗi o waɗi o artiri damal oto ngal sesa dawga uttiri tan Ablaye waɗi joni heddi ko taccirta tali o beele o namnoyoto duusi ɗi goni wa Ablaye jooɗi ha ɓoy tan wino ya o waɗi ni affaire o yoɗɗi hatta Ablaye waɗi o nanni masanandire kiic koyngal ga rutti o ɓittiti kadi o jaggue koppi Ablaye tampide mi andata koreji mum woni o jaggue koppi tan affaire o monti noon monti ha nena o turti kadi o wattani Ablaye artiri joni hakkadi Ablaye natti andude oto ayyade wawa tan o miijino jippiri oto tan o ɓitti kadi o ɓittati tan joni o watti yarude ni ayi sawriri tan o fottagal o waɗani oto ni waɗ pi Ablaye wondaka Ablaye woori noon ha yetti gahen tawi gendarme ɓe daari quoi o wara ni tan o waɗi ni taw o tourne huccite gendarme tan daari
gendarme ndaari ɓe guide potti Ablaye Somo haala o no bone wona waɗa o futtini gendarme waɗi ɗum haɓoyde gendarme uji e ça c'est quoi ay ko ɗum jiɗmi wadde hay tuni hokkam ndiyam ko ɗon Ablaye ndeysan ɗum ɗo wonno vacance Ablaye to Dakar